ko uluyo uluma samare koni ala la liyo la yo ya la bangale koni ala la liyo la yo ya la yo la bangale ne hiruɗa bandiraɗo debbo bandiraɗo debbo o ko baɗam tigi nde tawno ko hawa samba e jibi samba hawa samba jibini neno jibi samba jibini tani tigi donc ko baɗam direct ko kalanum koye ma nde tawno kadi ko il faut mi profita mi haala ɗum hen ndeysan nde tawno ko neɗɗo mo battormi kadi ka bandam ka koddiɗam de passage mbeɗa salmina babou adama guise to no jaaɓa e aysa diende ɓen ko mama men mais mi yii ko darde maɗa e leñol ngol ndeysan mi yii débiji ma ha ɗo to jarata ndeysan mbeɗa andi won ko pamɗa won ko jiɗɗa won vision mo joguiɗa ndeysan jarama question fayane ma jafoɗami kono ala sagomi haala ɗum par ce que tagui ɗum wonko ŋakkirno en won kesamagu ɓeyduɗa e leñol he walla won kesamagu gadduɗa donc ɗum woni sens gurdam neɗɗo e aduna ɗum woni sens meccal neɗɗo e aduna aɗa yiiɗi ko mbatta ko heddi ko noon mbajoromi walla ñagoromi ballal ko leñol ngol nde wattat hakkille mum e dijee ɗum jarama nde wonno gandal makko ɓolal yidde makko wonde nde ɓolal e yidde nawde leñol ngol kanko tan goto gasata o yaata donc leñol ngol yo nanggu hen concernant baɗa mo ko welamma e weltare nde o noddimi o haalimi ɗum nde ene welimi nde tawno holko tagui ham weldemi ko dijee du enen hannde ko enen mbawi wallude jeunesse garowo ko enen mbawi ɓamtude jeunesse garowo mbeɗa andi machallah ko joni o fuɗɗoto ne wawi taw wonto rewe ngawlagu ne wawi taw jinniraɗo o kadi ko référence e nder ngawlagu ene waɗa ko weeli donc omo jogui avenir so tawi wiyama